A'udhu billahi minan shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Derdiraaɓe tilimɓe barkirante en, en wolwan haala rooɓe seɗɗa ɓe ɗowtanta worɓe maɓɓe. Ngam debbo feere nyande nde mi wolwi en mbii debbo mo ɗowtanayi gorko maako kanko tap kosngal maako nder saare aljanna, wallahi fewre. A faami ko? A ɗowtanayi gorko ma a nasta aljanna waɗata. Nde debbo feere laari vidiyowol man o wiina gorko maako man on waɗi no o yawira ɗum. A faami ko? No o ɗowtantaako ɗum may ɗum gorko maako on waɗi non man ɗo. To on mi yiɗi mi wara haa ɗo mi wolwa, on faami ko, mi waɗa vidiyowol ɗo haala rooɓe muumini en hulooɓe Allah. Useni derɗiraaɓe julɓe, debbo man no o ƴamiri o wii mi wii wayi aminullahi, mi wii to debbo ɗowtanayi gorko maako o nattata aljanna, to debbo yawi gorko maako o nattata aljanna. O wii min wii, on faami ko. Kadi derɗiraawo debbo, laaru deftere innu hibbaana nde hadisewol mi janngani on ɗo jey nyannde jey mi wiyo e je annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi hadisewol aba hurera nulaaɗo Allah wi ko moye debbo huwi kuuje joyi, kuuje nayi, joyi may nastugo aljanna. En wolwino kuuje may haa vidiyowol ngoya, en walaa haaje lornugo. Aɗa ha jawja haa on ragare man, o juuli wakkati joyi, o suumi ramadana. A faami ko? Ija sallati lmar'ati kamsaha wa sama saraha wa hafija farjaha wa aɗa ha jawjaha dakala jannata rabbaha min ayyi baabi sa'a. Na o nasta aljanna may nonnoon dey, a'a, dambuɗe aljanna pat ngal o mari haaje o suptata o nastira to ɗowtani to huwi kuuje nayi ɗo. Julde maako to wakkati yottini o juula, o nanga o juula. En faami ko? Gorko maako to wiimo waɗi o waɗa, suumay to dari o suuma, o reena al'awra maako. Rooɓe ɗuɓɓe ɗon njeena, lappa njeena, wallahi na gorko mon on jambi, wallahi tallahi ko'e mon on busti. Yangata on tefani ko'e mon, on tefi on busti hoore mon ɓaawo Allah teddini on be teegal. Debbo memataake sey be sadaki. An a yehi bila sadaki, a yehi a njeeni debbo, wallahi a renayi farji maako, a nattata aljanna Allah abadan. On faami derɗiraaɓe julɓe. To nden debbo wi'ata wayo na kaja na rooɓe may on na worɓe may on kamɓe wattano ɓe yawira ɓe. Ngam gorko waɗi ma, ngam goɗɗo waɗi ma kalluɗum, sey a waɗa mo kalluɗum na. An kam viisu diina ma, ko oɗo waɗama hunde yahay to saalay sharia, ɗowtanu mo muñu. An kam waɗan mo boɗɗum, to goɗɗo wanni ma kalluɗum a wanna mo boɗɗum, bani islama mari haaje. To a jottuɗo haaje a goɗɗo diina dey, to goɗɗo wanni ma hunde hallunde ɗo, an kam ta yoɓir mo kalluɗum, yoɓir mo boɗɗum. Nyande feere annabijo sallallahu alahi wa sallam ɗon yaha mbaala, wari suydani mo jawtiri mbaala ɗo, wari suydani mo. Sey sahaabo en mbii annabijo, minon bo dungal min suydanama mbaala wala hakkiilo, nden kanga nga suydanama. A faami, nga wara haa yeeso ma, nga suydanama. Ɗum dabbawa, nga umraaka dewal, nga haɗaaka geddal. Nden minon marɓe hakkiilo, minin on haani artan mbaala suydango ma. Nanu ko nulaaɗo Allah wii, en anndi goɗɗo suydantaake ko luuti Allah. On faami ko? Nulaaɗo Allah wii law kuntu aamiru ahadan an yazuda li ahadin la amartu mar'ata an tazuda li jawjiha, rawahu tirmisi. A laara deftere imamu tirmisi, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi a'a, wala no suydanami, on suydanayam ɗo waɗata sahaabo en. Wala suydanteeɗo a tiggatiinde ma nde haa leddi, a suydani ko, wallahi waɗata sey jawmiraawo, jawmiraawo feere maako. Annabijo wi kay wondomi umranno goɗɗo gooto, law kuntu wondomi laati la amantu ahadan, mi umra goɗɗo gooto, an yazuda li ahadin, o suydana goɗɗo gooto, goɗɗo suydananno goɗɗo, da mi artanno mi umranno debbo suydana gorko, dalla teddugo haqqe gorko maako haa dow maako. No rooɓe warti hannde, rooɓe reeta hannde warti leɗɗe yiite jahannama. Ɗowtantaa gorko, gorko wolwa, o wolwa, tefamo o sala. A faami ko? O ɗon halliti wa feere bo kamay en halluɓe, soobi feere soobira be bordel en, ɓe wara ɓe ɗo uppa mo, ɓe ɗo waɗa appel ji ginnaaji. A faami ko? Appel ji ko woni appel ji ginnaaɗi ɗo,
appel jibe bo ato wa en mabbe ha sera mako be do estamo be do noynoy afami hanko bo de o ginnal o tokka o anda hambe be hebay place o hebi tegal lo be hebay kanji wadi be do wada portel ko mabbe man de be hulata Allah Allah naali be itti be barka on fami de tra be julbe ta on bi aminu lahi satin na mi satini to mi wolwi banni wodi ko robe do wada hande ngamma deppo to ni ayidi anassa aljanna Allah dangal dambukan aljanna mabbite anasta se a dauta na gorkoma to yidi o be njawti to yidi o wala njawti to yidi o boddo to yidi o nyitulo to yidi no o woni pat se a dauta na mo to wodi ko do wade ko sariya haa be viyai an bo a wada ma adumani wai na ba de provi wai na worbe mai on watta no min yawirta be to on dillan hite to ni amayi a do yabe gorkoma hite jahannama dillata afamiko jahannama atammata dillugo an debbo geddo Allah ah nulado Allah wi ha wato nasai afamiko lawo deftere imamu nasai be deftere imamu tirmizi annabijo Allah wi toni gorko ewni debbo do peitte o wara o nota gorko mai ko o don do tamsortu o do tamsa makala andi to adai ni hukkan o accha makala je man de hukka o wara o tana gorko ma afamiko to wi a munyana mhami itta makalam do ta hukka Allah nahalimu malaika en nahalimu o wadi geddan o yari bone mako se to korko man yafimo to ngam man debbe be julbe useni bibi adama hula Allah wata hakilo on famiko yeta mi do wala nido afami mi do wala nido mi do welte de jiro godo fere via menoni ya ko majube via ta ana wadi dumani do amemi deftere bi adama geto tude mako senidu afamiko e hunde do tude mako senidu a jangaina to Allah renu en kali der da be tibe barkilante gam man useni robe hune jawmirawo modon habde doutane worbe modon afamiko on doutane worbe modon on muya on munya on e on munya on jula der wakati e to do on mi wadi video wolonga robe fama ta debbo nyaira yo ah aminullahi na awi min wiina way mi wiig debbo to dowtanay gorko mako nattata aljanna to yawi gorko mako nattata aljanna way min wi annabijo wiya hala don ha deftere inno hibana hadisul abu hurairata awara via min vi yake mi wolwino hala lawliraku robe to Allah moy mi jabo mi mayai on mi heban videoje je mi wolwata hala lawliraku e insha Allah kala gorko mari debbo gotel pa o banga sikadi to Allah moy mi wolwana hala man o Allah on wi to didi o mari o banga sikadi tati to tati o mari o sikina nai Allah on wi fanki huma da balakum minan nisa'i on fami ko masna wasulaha sawruba'a fa yakiftu Allah tadilu fawahidatun aw ma malakat aymanukum to gaman derga be julbe gam ta video wal man juta en haade haado to jawmirawo muy on fami ko en haado haado e robe hule Allah yerbe ne video wal man robe mu'mini en innal mu'minina wal mu'minati afami ko innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati afami ko kambe mi wolwanta afami to ngam man robe to on huwi usoko Allah wallo robe e Allah barki din kala debbo mo dotani gorko mako pat Allah hollumo yeso Muhammadu nyaloma aidan Allah hollumo yeso nulado Allah dargal on fami ko amma to a dotanai gorko ma sai ni Muhammadu hawuro ngo a woni amma na Muhammadu Rasulullahi ayata yeso mako kam he sai ni Muhammadu hawuro ngo a woni fere do kasa dankali don kasa bai sai yeso mako ayata afami amma na Muhammadu Rasulullahi kam ayata mu to a dotanai gorko ma 71 54 47 41 lamba WhatsApp 671544741 lamba apel dun dedi komon aminullahi gaudira dama wa kamerun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu onge tama onge lanama hayru barakallahu fikum gaman moyi nasugo fada min do mari tari annabo min do mari farbu aini hosu lamba NTM do wolwana ngal WhatsApp ta hafu ta yawtu Allah moyi minasinte anana tari annabo en jotta fu en don do tari annabi nuhu farbu aini boje fistugo assalamu alaikum.